Balbanna koni mi haalanama wona keewal jawdi wiite barke ko keewal yimɓe wiite barke i woodi ɗo jawdi yumtida barke ngalaɗo en ngari e jamanu kala ɗo debbo nemaki barke ngalaɗo mi wiyani jawdi alaɗo kono barke ngalaɗo ceerno sali salmini en ceerno mo wona ceerno ceerno mo wona ceerno ceerno jogiiɗo téléphone hakkude mum e Allah Balbanna o winde ɗo tuggere hoƴeteɗe ɗo nde enen jongi suka goto gando mbiyeteɗo Oumar Silandi mone jooɗi to ɓoggel jikori ono wi o wi Samba Sabali hinniya fende Sabali o woni fende mo jasani fendaji ndeɗo tuggere ko tuggere Oumar Silandi mone jooɗi ɓoggel jikori huɗanima han jaago huɗima han jaago o woni ceerno Oumar Silandi moƴƴo saabu takkoyello o woni Oumar Silandi gaccaɗo saabu takkoyello o woni Oumar Silandi o wi Hammadou Sabel yari e men bisimillah en dari e Karamadou Mbaalo wonko miñirawo ceerno Samba o jiɗiyam mbiyam ko Waliyu Samba ko andi ko fof ala ko jiɗi omo andi ko fof ɗi laaɓi omo waawi ko fof ɗi laaɓi en dari e hoyo Mbaalo o wi Banna Mbaalo salminima Habibatu jagan hoorema o wi Sira Diawo hinni en aliwam bimil ɗiɗi fuɗɗama weccede wallahi
mi nanno ko a moƴƴo ceerno Samba mi nanno ko a moƴƴo ceerno Samba mi nanno ko a gallo ceerno Samba nani ko a gallo somi ko yimɓeɓe woni hettinde ko ma ko ɗeɗi walla ko sabali bojam so sabali ngaɓe ginnama hakkille am yana fe koye Moussa Sabali